salmini fulado fof mi idora salamu o kalifa o cerno sirajo banle do do sare ba jega e halifa be dental damu cerno fulado sare ba fof hande en jetti Allah en jetti jinnabe en jetti kalifa o dentangal arno hawru do sare ba pour fuddingal golle damu fulado watanon ko 11 mai yottima kala juldo do woni e nodda worano mone nde nyalande no 11 mai si Allah jabi woni Guinée Bissau Gambie Sénégal Mali Mauritanie fof bobbe do arde dentangal himbe na gimmora do fof partout do ha France ha Espagne fof salminama vraiment minen nyaagi gammu o na fuddora jam sa ko ray jam himbe be non di tinni e der dental e tinni très bien tundundu fof himbe be surtout non mawbe ha ciukalle be jaarama kalifa o du anima o men himbe be non be da du'a o non si Allah jabi jabor neddo fof noddama na ar ligge de fof e mbada wattu fof wattu himbe joodo e mbada wattu engel yonti vraiment min jaari men min jaari aduna fof dentangal nangama nangande moddere kalifa o himbe jaari mo buy hona sen assalamu alaikum rahmatullah taala barakatuh kala mbiyo ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah mi salmini ɗum minen ñaaguimo du'a o minen nomin du'animamo minen mbaɗa ɗo dental ceerno sirajo sareɓa jeega hita yo hitan hitade yo hitade min mbaɗa dental ngal minen noddi kala juulɗo e 11 mai yoɓo arnoto kala mbiyo ashadu an la ilaha illallah minen noddi ɗum yoɓo arno teddungal mum ala toɗal fof kala juulɗo e nodda e minen calmina sukaɓe saare nde ɓe minen calmina mawɓe saare nde ɓe minen calmina rewɓe fof minen calmina rewɓe tunduɓe halifaɓe diina ɓe halifaɓe aada fof min calminiɓe men minen jaara Allah minen jaara on koɓe yimɓeɓe ko tinniɓe ɓe tinniɗe e dental nde rayo hitan yimɓeɓe ne daari ɗi toppiti dental ngal no liggore no haniri ni miɗen beltaniɓe miɗen jaaraɓe miɗen du'anoɓe suka e mawɗo debbo e gorko fof miɗen du'anoɓe ceerno o du'ima mbo weltima mbo jaari yimɓe ɓe mbo ɗi du'ano yimɓe ɓe mbo ñaganima yimɓe ɓe Allah yimɓe ɓe kadi no duttu du'aw e dow mum ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min beltima min jaari on أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا صلوات الله وسلامه عليه أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا دنتال جولبي mi salmini on mi yetti on mi juurima on e miɗo yettina ewnago dental men gamma fulado mo ganduɗa ɗi wowa waɗede hitande fof e gamma o noon ko gamma julɓe ko gamma ashhadu an la ilaha illallah wa asra rasulullah e machallahu dental ngal ko dental julɓe hitande fof ɓe daaro darde mawde worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe ɓe nodda e diine l'islam e wurtingol jamma nelaɗo sallah sallam ɗum noon en noddi nder leydi ndi en noddi ha diaspora o en noddi kala ɗo julɗo woni no ɓeɗo Saydou Gagna en mbiri ni eno Moussa Sabaly en mbiri ni e mawde en mbiri ni kamɓe fof ɓe ƴeerima julɓeɓe dairaji ɗi noddi e seeremɓeɓe noddama mbiyama dental ngal ko dental julɓe kala ɗo neɗɗo wawno wonde en noddimo e dental annabijo sallallahu alayhi wa sallam wonan en weltare mawde o télévision hitande fof arat waɗa ɗo golle mawɗe directeur o ara arde suka makko machallah waɗa communiqué aduna fof yiya ɗum ɗum noon enen ñaguira e télé o yallah naɓuri yesso directeur o kadi yallah ɓeydu gara ɗon eɗen beltani kadi noon mawɓe dental ngal darde mabɓe e tinnare mabɓe enen beltani kadi e sukaɓe huufiɓe dental ngal
sabu ko kambe fo noddi e dairaaji di fof dum non eden nyaago Allah ya Allah tawni en nyalaane den tawra en cellal e wewtere kala ko duwa do ya Allah jaabin e ma sha Allah dentangal hande wadi do golle no be mbini ko hande golle de depari be pewni chali mawki do galle do furdo dairaaji di keba do jippo dum non eden jaara be enen jaara julbe be fof dum non ha jon ko siwtinirde en noddi seere be be tu wayna cerno Abdourahmane bari boggal o ewnama e gammu he wayna cerno Basir Kunku Sira wayna cerno Abdullah ibn Zubair be do fo noddama en noddi seere be e der tundu men he fof ala mo gaccuden en noddi kadi laamu dum gili e president meden Jomay e eden noddo gouvernement o fof eden nodda kadi mawbe adabe eden nodda kadi rewbe be e dairaaji di fof e dental ngal e dum non ko gammu fuladu si yama fuladu non hay goto acca kam ala kerol ko juldo wiya dum non ma sha Allah eden kadi e jaarna suka men danni ben wonan ben Espagne goni France goni e Italy kan fof be mbada golle mawde hitan fof be daro do darnde tinde eden jaara be en nodda be kadi e noddore mabbe en mbiya be bismillah mabbe e dentangal gamu fuladu yonti si fula gamu fuladu yonti non gili sare ba do e tundu sare ba e leydi fo dillat wana gorko wana debbo dum non ma sha Allah ko gonno don ko bawdon wadde yonti on noddama on fof eden beltinira non ma sha Allah haade gammo wana enen tan jeydum e wodi be dentuden be jilluden be ganda nanta hala meden be fo en noddi sabu hikka mo madan den teddungal e gammo to rewbe to wiite ko ndey mari Fatou Niang woni jodi bordo dum non en noddi ndey Fatou ko ndey Fatou nyungi lay wo ci gammo gi gammo wi sa gammo la kon ma sha Allah e nyungi wo gouvernement bi yeb sun president bi Jomay nyungi nyung ko ñaana yalla yen bi nako yalla woyofal yalla yalla may ko kattan mo meuna yor rewmi te nyungi ñaanal gouvernement bi yeb yalla ni yalla saxal jam ci Senegal kon ñu ngi ñaanal julitam yalla yalla dolli fi jam yalla yalla barkul njabot bi te ñu ngi ñaan yalla tam xale yi tukki nek ci jazbura bi ñom ñepp yalla ni yalla jappalene seen mbir ku amul kayti yalla yombal ko ku amul ligge yalla yalla yombal ko wote ñu ñepp kon gamu bi sun gamu la wona ñi kilifa diine yi melni cheikh Abdourahmane bari boggal melni cheikh Basir Kunku Sira melni cheikh Abdoulaye suñu waxe ñooñu rek wona ñu seen ñi ñepp ma sha Allah bay ñu kenn kon nak ñu ngi wote ci bir sare ba jega tundu yeb bu gindi bisaw bu gambi ina konakiri bay ñu kenn wote la ñu ñepp kon gamu bi seen gamu la kon ma sha bis bi bangok mana samedi lay doon le 11 mai insha Allah dañuy am gan yo xamne dañuy joge côté Dakar bu tiwawon fune lañuy joge insha Allah kon ma sha Allah wonañu way kat yi wonañu firi kat yi wonañu jigen yi wonañu gor ñi ñep bay ñu kenn kon na ma ngi ñaan tam profito di ñaanal sunu magi e mbolo min e melni ni Djibi Balde wayla Djibi Balde Hassan Balde e Hassan Kande yalla yurmo yafo bi harna ben janna firdausi kon na ma ngi ñaanal yep dal ma kon na ko baam wiide mi weltima mi yetti Allah mi yetti julbe be fof hay goto acca ka dum non ya Allah ren ya Allah sura ya Allah tawni en yalande pawden e kongol meden hoko woni gammo ko Allah wi no inna Allahu malaikati salluna ala nabi o mo rutinan kany wadi ko watta ko malaikaaji madi ko batta ko boyo ya ayyul ladina amanu sallu alaihi wasallimu taslima en kan julbe be en wodi ko podden wadde ko Allah wanno e ko malaikaaji banno Allah yidinela do ha wi mo jaarama Allah yidinela do ha malaikaaji mi nela do ko modjo boy enen kadi non ko sabu men Allah neldinelaado nelangal boy enen kadi enen pori dabbude nelaado barke ko dum woni sababu gammo dum non enen fof enen nyaago Allah baddo ton khales ya Allah lomtin baddo ton ko nyaamete ya Allah lomtin gaddo be ndiyam ya Allah lomtin gaddo ton kadi maafi kadi ya Allah lomtin baddo teppere makko wala kongol makko wala dole makko kala ko neddo wawi wadde e dental e gammo annabi sallallahu alaihi wasallam ko Allah joggi ngebbi ya Allah yob ya Allah ren ya Allah sur ya Allah ko en cellal e sellirede barke rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da idha da'ani allahumma hidina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallina fi man tawallaita wa barik lana fi ma adaita wa qina sharra ma qad fa innaka tadbi innahu la yuzillu man walita wa la ya'izzu man adaita rabbana
تبارك وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق لا سيل بلج والهادي لسيرة المسلمين وعلى آل دار عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام والسلام على رب العالمين. إذن ياغانو نون دورا بالد كو كاي غوكو دين تدو غانغال تو سينغو غامو دورا بالد ما شاء الله يا الله واونو بي دون غانغال كانكو اي ريندي فاتو نيام e dendangal windaabe carte fof be gokkama teddugal ngal fof en noddi en gaccan hay goor kon ma sha Allah dura balde mom lañu jox teranga bi mom arende faatu kon yalla ni yalla dimbal ñu fekke jour bi sen bis bi sen bis la kon ñu ngi ñaanal mbolam yeb bay ñu kenn yalla yalla fa sun aaju yalla yalla may ñu guddu fan amuddi bu rafet assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.